بالحق أنا ورسول وجدت به حق اليقين بروحه إلى غاب القوسين له وجليل وحضرة علام الغيوب بذاته إلى آخر مدعوا إليه خليل تفنيت روح الروح كل محبة على حبه زوجي وعليه أجول وهاك سبيل الوصل والفصل صاحبي لحضرة الله من غيوب أنيل نهي النفس بهتانا هوى وخبزه وجاور بالروح والنفس تغدو وصب على خديك دمعا بجبه أفده بحب الله إني أودع وما هب مني القلب إلا محمدا وكيف أنا إني به اليوم أفتو فؤادي وودي لا يليق لحادث سوى سيد الكونين الله أخشو وإني بعهد الله جل جلاله متى شاء يهديني سراد وأقدو مدين رسول الله مناها بريده وذكري برودته أقول ويسمع لا بخير البرية محمد صلى الله عليه وسلم على سيدنا بن الهاج محمد من مفاتح قلبي لمت بأن باب أديب لما حرجنا يدلال للغول بلول سكتار على بربا النبي عبد الله قدام شيطانا ددال وفي تدنغال ودني يوم آمنة دساوي بربوري فدمم تدنغال يوم بينقل نبي مسترين داري فويد جلبي يا يلنتين ودقل بلتنو جنغري كالساجي غري مكانا بنجي سامي توي نديرال ويجي de makanji ndiwri mawdi fafi riwtani mo sokla ngoja andani mo ngatu gol buklati mo rewbe be yumma asiyata maryam e yumma hawa ne mo takiwal wi zaliha e safa ubene tawa wi safura e wobbe ne kabda kisal sellani burdo men yumma safa uti on o habri ale mustafa gomdugol wudduma e taja nduna da arfina labna da urna da gardo keldo lahal tami pedeli fofo baaji yennirdumu sinni senni o wi mangu jom mawnugol hoore maada taga barke noppi taga kesga gondade maada dafa dem demal ma taga jikrugol yeso maada e welu e toñi taga tasbugol jumri aljanna woni tuute maada pudol mum taga lebre ma newre ma teddungal wodani mudafa cellugol e kisal barke refti malal wodani ma munyal ke faragu hoyi laamu mabbe soli jogli tindi ayi mustafa jom nelal koode pukkiteri seydaneji ndogi kaaba dilli wuri boccati yani hubal wayli mabbe jifi jayli maaje kori lambelete keli luki elle kiwal majjinabe kisal majjinabe dadal majjinabe bural majjinabe lajal o wi mo bati awli lambe julabe hoyat mo bati mustafa yokna dum alla dal so nibbe mojima majali gitam koday mustafa demminare kenal to booli so cilti so koyle tofi siftanami uudangol burdo gedal o wi hadi ndewen alla tan diine men cellinen hadi jiden burdo buriden ngam mudum gedal baba ma yida dañi lebidini mustafa e reedu yummum nanen ɗum wonama badiol wulli sonki malaikaji allah yimbi joom amin joom fofo yurmo min yurmogel ana accar rasulu yatimu hayo allah wiɓe ala min mi dartogolol jomiraɗo ko min ballo maɗa ko min keedo maɗa ko min ha daro ummital mi holla mon guidgol e moustapha ceetoɗon o yettani mon nelal lebbi jeegom de tini aminata donogol moustapha o haggagini ko kañum ko gorel allah wi so tawi a wallani reeduma wi mouhammadou guiɗam molonomo hasidel uizuhu bilwahidi min sharri kulli hasidi wa kulli khalqin ra'idi min da'imin wa da'idi ani sabili haidi ani alfasadi jahidi min nafisin wa agidi wa kulli jinnin maridi ya'khudhu bil marasidi fi durgihi al mawaridi allah wi tawi wallani reduma wi muhammadu gidam molana mo hasidel la ilaha illa la
alhamdulillahi jetten allah kaadi baawal njuulene nulaaɗo ndaɗen ñane dadde weeɓaani jooma mi yettima kala deweteeɗo woodaani mo wonaama sabu woddema ina laaɓi jilɓaani jeddoyɗo wodde joomum yo ƴewto hoore muɗum ma qirɗo taw wodde makko ne humni mankaani kisal e yurmeede ɗiɗi duumiiɗi hurɗiyogon e nulaaɗo kameɗoɓe allah e sunna celmbaani o jamma hannde keɗoɗen ɓure mum ne peeñi boowal jibineede ɓurɗo windere hay hunde nandaani ngullen jaten mo jaaren hay allah hannde mbaɗiren poɓɓen ngamen ne ndaaren haa weeta harmaani gulliɗo jaade annabi yo sawtu wulla eero yo dande yewtu keerol yo haal ko jilɓaani kala fof ko allah tagno o jamma hannde amno he ferɓe hannde koyno haa maayi teddaani heen calli maɓɓe korno sanamuuji maɓɓe jalno koye makko jayli ñifno tari balle kuɓɓaani hey suudu kaabo hooñi kala jowli refti habbiri haa suji yeri ɗoɗɗo haftitimmi mankaani kaawiɗo joomam e o ko howo kibindiiɗo jibinaaɗo o jamma ari ɓure humni mankaani koye makko haali edɓini yoga maɓɓe googɗi yoga peni jibinaama hannde tedduɗo comme allah hoynaani heen reɓe makka mboosi nde pipti jibinde annabi temedde ɗiɗi debbo ngam tuna maayi tintaani heen seyɗeneeji mberla أن محمدنا المختار في القدم وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا وصليا يا إلهي وجزيا أبدا ولمالك لي الحمد لله أبدا أن محمدنا الحمد لله ذي الإيجاد والقدم ممدنا بالوجود البدر قد عام وصليا يا إلهي وجزيك أن محمدنا مالكنا ثم صلاة وتسليم يفوق على مسكين معتادين الخيرات الكرامات المحدار والغامة وصليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا المختار وجمالك بي وعلي المعتادين الخيرات الكرامة المعتادي سيرات المختار والغامة والناس وإنه إذا الله رزقنا أبانا منه فإنه جسمي على ماجن الظلمي وإنه إذا الله رزقنا أبانا منه والقلم وسليا يا من قبل في حجب يسبح الله فيها غير متسم سليا يا إلهي وجزيا أبدا أن محمدنا مختار يا رسول الله محمد رسول الله يا أذلي فما لهن فؤاد دعني ولا ميلائي إن حبي لمثلنا حرام فأرخني خالي خير خفائي قد سقبي من فيوضات خاتم الأولياء
فاسرق إنانك عني ودليب الخير إنني في فنائي خمر سوقي من ذاقه لا يبالي من أتى دائما بدون امترائي إن حب النبي خالق لحمي وإذا بي ودمت مظهر اللطف أكرم الكرماء سيد الخلق نيومني سقطها دفنا أبو بسم فداي اللهم صل على سيدنا محمد. Jandi pawa hen lobbude yurmede so tawi en mbi lobbude yurmede tigi ina labti nde tawno jeddi ngala hen sabu ɓeni dental ko yurmede wadde bandiraɓe fuutankoɓe kala to mbawi hawrude kewi hawrude koye jubbudi kewi hawrude koye dental wadde yurmede ine tawe ɗon wadde innirɓe oɗo nokku lobbude yurmede mbiɗa sikki ɓe jumani yo Allah ɓoynu ɗum yo Allah ɗo kala en jejjitta khalifaɓe men aada en jejjitta sohnaɓe tedduɓe ɓe nde tawno ko kamɓe jeeyi oɗo sababu fof sabu ko kamɓe goni jinnaɓe men ha tengti e jinnaɓe men rewɓe min mbi on kadi oɗon jarlo oɗon jaafo so tawi waɗi haqqe sikkela wasta wodde en calmini ɓesgu kala ko adi keɗen natana golle ma en eto wadde hay sinno koko mbiyeten kolliten ngel mbawen wadde présentation bandiraɓe men arɓe tawtude bandiraɓe men tawi kadi tawtir ɗumen koye dow nafoore sikki ala ko dili fof ko dilin ɗum alay sago kertoɗen hay sinno ko seeɗa men sababu ɓesgu walla fedde tulde dubango e hartallo ɓe mbi mbole saare alimalum ganna ɓe mbi tulde gellu mbiyatan gellu wisira diyal aljannaji awra diyal tamroje walla mbiyen tulde e tule oole mbeɗa sikki bandiraɓe en paami tigui nokku mo jofiɗono ko kamɓe tigui jubɓi ɓe juɓɓiɗi e ɓiɓɓe badde e ɗeɗo jonde tawi ko jonde diiniyankore jonde pinal bandiraɓe fof kadi mbawa naftorade nde tawno ɓesgu koko sari alay sago renda ɗa Moussa Ba kamɓe goni jeyniyankoɓe jogui dendagal kabiru ɓe garin e musidɗo men wiyete Tidiane Touré cuuɗa jungo ma donc caméraman e eɗen gondi e musidɗo men tawi ko notiniɗo hono dental Golal Média gorko inna wiya Amadou Diop leñol Amadou Diop to keɗa kañum ne woni représentant Golal Média ari ɗo kadi tawtorede jonde nde en jejjitta musidɗo men miñiraguel men inna wiya Ali Diallo kañum ne ari notitade gandi kanko jogui hen caméra ɗi musidɓe men hettiɓe arɓe ko nande mawni men wiya Yero Thiam kañumene ɗo ari notitade rende rewo a salminama eɗen gondi e musidɗo men ina wiye Mouhamadou Ali Ba ceerno sernaɓe surtout waɗum ceerno Seydou Ba a salminama
en jejjita mawni men gorko innawi Abdoulaye Moussa Diop jiguma ɗow mawni men Mansour Ba kañumen ummino wacotte ari tawtere jonde e min kalɗo e mono Hamad Diop min gummi koɗo waktot min gari gam tawtude bandiraɓe men gam enen fof ndenden hiide nde e kiiɗo mais anda so tawi wonmo diwmi kono mbiɗa sikki bandiraɓe ɓe fof gaddi e jejjita noon e wawɓe yettide nden ɗoɓe no waɗi ɗum woɗɗi ceerno Saydou Ba ande a jarama golle ma joni piɗɗati aynaki ma rokko mbiɗa fo hen sa yugo tatto en jejjita eɗen gandi kay so tawi en gummi noasote en gari ɗo wona koyɗe men tan ɓole gati hen eɗen gondi e sofereɓe ɓe gandanɗa hoorema koɓe meeɗa yiɗi mbeɗa andi jayɓe e siɓɓe maɓe jeddu kono kam mam haal nde wono aɓe gowi yeddude nde min ɗoofi noasote min gari mataw ko miijo tan wonde min payi ko waji nde min jeeyi ha min joli oto ɗum watte ko gollal gotal ɓe gudditi oto ɗi tan min jole min joli ɓe mbi haali gasi oto min nanani oto ɗi min nanani ndiri min nanani kuɓɓi oto nde reganat ha ƴetti o si ɓe jette ɗum tan ko oɗon oto jaabi ɓe machallah kamɓe sofreɓe Allah jarama ɓe jarama dognude weli min tampani min kaɓani min cikkanno ni min gummi ko legal e legal tabarakallah machallah Allah jarama ɓe jarama ɗum noon bandiraɓe ina wayno ko ɓe musidɓe gari ɗo بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء لا إله إلا هو العزيز الحكيم هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر
بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. صدق الله العظيم. wona ɗum ko mbaɗa wiye Abou Gaye mbaɗa jeeya to cuuɗi meɗen ɗo wiyete Wocci Baye Cammuli Tulde Jeeri Jintel Jeejeen. Ko wona ɗum ko dentalɓe min gondi ngal Allah jarama on jarama nde jomnuɗon kam konngol moɗon. Holko woni ɗum ko fedde wiyetende lewlewal communication ena ardi ɗum wiyeteɗo Abou Samba Diop ene wondi e koolaɗo kuuɓal fedde nde ene wiye Ousmane Makkali Abou Diop jeeya koto Nguy golloto koto RTS. Ousmane Makkali jeeya ko Dunga Wuro Alpha ko kanko ardi radio Dunga FM. Eɗen gondi e musidɗo meɗen Hamme Amadou Ly ko kanko woni kalfinaɗo ngalu fedde nde woni trésorier général o jeeya koto cuuɗi meɗen Mboyo kono o gollata koto 2STV. Eɗen gondi e musidɗo meɗen Abou Sy jeeyaɗo to Tulde Duban kanko halfina kala ko faati e bindude e mulgo defte e nder fedde nde. Ene wondi e musidɗo maɓɓe Abou Gaye kalfinaɗo kala ko faati e juɓɓudi fedde nde. Fedde nde nde wona hewde yimɓe kono nde wona famarde yimɓe nde tawno kala ko jiiɗa ko gollal ɓuri haala. Fedde nde ene teski yolde mawnde wonande rendo meɗen to bange ɗemgal meɗen to bange defte meɗen e geɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa ko wona ɗum tan. Fedde nde dari sukkude wonɗen yolde kono noon holko woni alhaali fedde nde eɓe dilla to bange mulgo defte halfina ɗum ko Abou Sy joguinde kayitaji muɗum joguinde ko wiyete code barre muɗum kala mo gandanɗa hoore maɗa aɗa ɓulni e miijo maɗa e hakkille maɗa aɗa yiɗi mulde deftere so tawi a jokkodiri e fedde nde ma wallodire maɗa ha deftere nde muule. Kono noon so tawi deftere pulnama miijama windama muulama holko rewaten? Rewaten ko yeeyede jomum woode ko dañi hen no gartanni. Fedde nde suɓi ñalawma aduna yanke ko faati e deftere Pulaar woni ko tugo koɓe mbiyata journée internationale du livre Pulaar. Ñalawma deftere ene woodi kono wona e Pulaar. Jeyi sababu oɗo ñalawma suba wiya ñalawma aduna yanke ko faati e deftere Pulaar e daawal muɗum nayaɓal caggal gadanal waɗa ko ɗo Dakar ɗo hen ɗo centre Amadou Malick Gaye. Daawal ɗiɗaɓal waɗa to Tulde Dubange koye département Ɓogge région du Brakna. Daawal tataɓal waɗa to Sinthiou Dande koye département Podor. Yiɗanoma wayde daawal nayaɓal to Lumbol Samba Abdoul to wuro Yero Doro Diallo hawre coronavirus o dañaka waɗede toon. Ene dirtine ha hikka ɓiɓɓe tuldenaɓe wurɓe ɗo yende e Nouadhibou rentuɓe e koye muɗumen mbi wonde ko waɗa ko fof waɗama tene kadi ɓiɓɓe tuldenaɓe ena e nder muɗum biyeteɗo Abou Sy ena halfina hen ko goo fof ene yiɗi mawninde mo muɗum holi sababu minenne min mawnintamo amen haysino tawi Abou gollodirta koye moɗon. Jeyi sababu ɓe cuɓi ñalawma o dirto o heewi hen ha nanggano oɗo ñalawma hande nogas enayi lewru décembre wiya wonde ñalawma o ene waɗa ɗo ene waɗi. Holko woni fandare nde kadi e nder ñalawma o en mbino nande so tawi jomum ɓulnima windi rendini heewi ko yeeyede kono ene teska enen e koye meɗen to bange defte meɗen en gona sooɗon. So diwi ñalawma hande o ɗo janngo ɓaawa janngo woda namdiɓe ɓaaf hay goto wonta namdade. Deftere Pulaar ene yeeya hitande fof lawol gotol taw ko defte ɗiɗi jeeya walla deftere jeeya ko defte ɓe ene gandi ɗum. Fedde nde ɓulni no ñalawma hande o ni yo won ñalawma luumo taw ko defte Pulaar.
kala garɗo so tawi aɗa jogii darabi e yidde e pulaar o wonko nganndanɗaa hono maɗa aɗa waawi wallide ɗum a yiɗa wonaa yaa ɓittu buɗɗum ɗokkaa muuloowo alaa ko ɓittu buɗɗiɗi coodaa deftere nde so tawi a soodii deftere nde kanko mo o dañi hen ko naftori wadde faandaare nde mbiya wonde no ñalawma duumo defte pulaar ɗum ene jeyaa e miijo mo nganndanɗaa hoore maɗa fedde nde ene bullini ɗum kono noonne kadi fedde nde ene dari to baŋnge heblude sukaaɓe meɗen jangiyankoɓe wadde ɗumen ko wiyete encadré to hanŋaade ɗumen ɓe mbaawa anndude par ce que wonko nganndanɗaa hoore maɗa ene janngee to école kono wonko dañete janngetaake to école wonko heɓetee e diŋiral wonko heɓetee e ndeer galle ɗum alaa to école to wadde noon jomumen so tawii njalti ɓe mbaawa encadré ɓe mbaawa naftoraade ko ɓe njaltintoyno to école o to ɓe keblatoyno kono noon renndo ngo ko ni wuurda wonaa ko ngannduɗaa fof kaala wadde noon ɗum fedde nde ene dari e ndeer ndiɗon baadi heblooji mbaɗaama heen haa heewi yahaama rotto madina gunas to ene yahaama ene kuji goɗɗi keewɗi kono noon ne kadi en ndeer heen haa jooni fedde nde ene dari e yuurnitaade kala caɗeele ɗe nganndanɗaa hoore maaɗa so tawii sukaaɓe meɗen jaaydiyankoɓe koɓe poti dañde taw fedde nde ene daro wallude ɗumen e hakke mo ɓe poti dañde o haɓe keɓa ɗum wadde noon fedde nde ene darini e geɗe keewɗe ɗe nganndanɗaa hoore maaɗa ko ceertude heewɓe noon ene ponno arde heen sabu waasataa taw on nanino garaagal wonɓen inɗe muɗumen peeñii kono en njiyani ɗumen ko ngantu cakkitii ko waɗi ɗum heddi noon arɓe ɓe ngari ko renndude e mooɗon oɗo ñalama ngari ko renndude e mooɗon oɗo mbelama fedde nde ene udditi ene dari eɗen ngardi noon e dental Dakar woni Abou Ndiaye mo nganndanɗaa hoore maaɗa ko kanko ardi galle Dakar Média toon to Madina Gounass to en Abou Ndiaye oɗon o woni koolaaɗo ceerno Amadou Tidiane Ba kadi omo ari e inde ceerno Amadou Tidiane Ba nde tawnoo nde gummotoɗen nde en mbayniima ceerno Amadou Tidiane Ba ceerno Amadou Tidiane Ba itti neɗɗo muɗum waddi en e muɗum woni ko alaji Abou Ndiaye oɗo en mbayniima Amadou Tidiane hono Abdoulaye Wolle Ndiaye alaji Abdoulaye Wolle Ndiaye itti neɗɗo muɗum jonaaɗo muɗum koolaaɗo muɗum waddi en e muɗum woni kadi kanko alaji Abou Ndiaye oɗo wadde omo ari e laabi ɗiɗi to ceerno Amadou Tidiane to alaji Abdoulaye Wolle eɗen ngari e inde nde gummotoɗen nde waynaade halifa meɗen ceerno meɗen diɗo meɗen diɗ meɗen mo nganndanɗaa hoore maɗa on woni ceerno Madani Mountaga Ahmad Mountaga Cheikh Oumar Foutiyou Tall omo fonno waddude e meɗen neɗɗo haa ala dernière minute nde gummotoɗen nde tawi kanko ko jaltunooɗo omo woniri so tawi o artii neɗɗo makko tawo en kala ɗo mbawɗen won hawre enen en dokin départ ɗum hadi nelaaɗo makko jonaaɗo makko tan tigiri mo mbiyeten omoni dari jeede e dental ngal kono omo wondi e meɗen e nder dental ngal bandiraɓe sehilaaɓe Allah jaarama on jaarama lewɗal communication salmini on wi on bisimilla moɗon e nder oɗo ñalawma bisimilla moɗon e nder oɗo kikiɗe yo Allah ɗo ken tawtorede kikiɗe ɗi kewɗi والسلام على سيد الأولين والآخرين وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين وأنا معكم يا رب العالمين bandiraɓe julɓe on calminama e kuugal wonɓe e ɓatiɓe ɗen yankoɓe jooɗi ko wonno e lesbiri mum fof salminama bismama en darima ɗo bismade lappol alqur'ana ɗanniyankoɓe alqur'ana ɗanniyankoɓe Allah e nulade mum hoɓɓe julɓe fof hoɓɓe fulɓe fof hoɓɓe kadi fuutankoɓe fof hoɓɓe endam islam no jidorino hoɓɓe kadi endam noadibu kadi e heerade hoɓɓe kadi ceerno Ndiaye Baro e heerade yo Allah juunen e kendugol makko en ƴetti makko yamirore wonde fawama e meɗen yo en bismo hoɓɓe arɓe ɓe o rokki hen duwaw o sakkiri o yamiri ɗum noon ko kalden ɗo ko yamirore jinnaɗo o mawɗo o ceerno men ceerno Ndiaye Baro yo Allah juunen e kendugol makko en jettiri Allah noon bandiraɓe Allah ittiri on to itti on to gila Sénégal haa ɗo Sénégal e Mauritanie ene hiise hen saaha ko leyɗele ɗiɗi kono ko leydi gotiri ko leeɗe tan joni noon ummade ɗumɗon ɗo haa jettiɗon ɗo hannde eɗo lewɗon ɗo fof sikki ala sikki tare woodani on arɓe oɗon lobti dendagal heddiɓe toon ɓe waɗi ko hay goto ene taska hay goto heettaki tan on kamɓe fof ɓe gari e sifa ngal gonmol ngol no wayni
kadi haalande ɗumen wonde sikki ala ngal ɗon ɗo koye galle gooto min mbiyata won min kutorta ko inde wuro Nouadhibou ala min kutorto ko inde galle gooto kadi on jettima e dow jam e cellal alhamdulillahi won tawi yumma e baaba e ɓesgu fof en hisi se mbi yumma ko islam enen fof koye ndun muynuɗen to ummiɗon to ko ndun en kadi duusi on ha jetti ɗon ɗo ko ndun jaɓi on se mbi baaba ko jinaɗo men ceerno Ndiaye Baro kanko goto woni ɗo baaba yimɓe fof ene kawri ene ɓela ɗum kadi ene famodiri goto fof ne yiiti hen hoore mum kadi sikki ala kadi no timmiri ɗo baaba ni ko baaba to ummiɗon to ɗum ɗural ala hen holko heddi tawde on jii yummo ne hisi baaba ne hisi yo Allah juutnu kisgol maɓɓe heddi ko ɓesmum ngu no diiɗorino ene salmina on kadi ene bismo on ko heddi ko fof ko ɓesmu yummo ko islam baaba ko baaba Ceerno Ndiaye Baro e hoddiro Allah ɗo wonno baaba ɗo o timmini ɗon ha timmi sabu baaba janginto neha yurmo moƴƴana waajo nden dalle ko ɗum o waɗi ɗo wonno mawɓe jom duuɓi ɗo so won gonɗo dow makko so won toɗɗo e makko so won gonɗo les makko kamɓe fof no ɓe liwdirno aɓe ɗiranimo kadi mangu ngu mawɗo kadi cañɗo kadi renndo ngo no yiruɗon ɗum ni renndo ngo no e sañade ni ko kanko sañiri ɗum woni ni kanko jogii wallitiɓe woni hen ardiɓe yo Allah moƴƴan ɓen kanko omo heddi yo Allah junnu keddigol ɗum waɗi jiya no sañiri renndo ngo ni so tawi no wonama eɗen jogii dutorgal no wiya so neɗɗo yettani sababu yettani Allah en kalata ɗo e wuro en kalata ɗo diwan kono noon so en kaɗoyi ɗum ko yettirde ɗum Allah wadde ɗo woni ceerno ɗo kadi amo timmini fofof almameɓe jumaji almameɓe jamaji jom duɗi alqur'an en sukaɓe wonɓe duɗi alqur'an tokosɓe e jaaroɓe annabi sallllahu alayhi wa sallam wuro ngo ha fi fekkere goto fof no ɗirranimo ceernaka ene jaɓi kadi no yiiti hen hoore muɗum amin bismo on kadi e goɗo yeeso so ɗum ɓenni ɓesgu ngu no mbiɗen ni so taamiɗon to haa ɗo jettuɗon ɗo suska o mboon laaw walla ni haray laaw tooro haa ñooro haa fi fekkere funnaange hirnaange dagan demmankani haa fi fekkere funnaange hirnaange rewo e worɓe fof nan ɗo rendi ene jaɓɓi on kadi fof ko ɓesgu Ceerno Ndiaye Baro Allah waɗanimo ngal geɗal hay gooto ɗum weñaaki goto fof no hawrani ɗum o wi wadde yo en ngar lomtoɗemo ɗo bismon ɗemmo hoɓɓe ɓe ɓeeɗo o wi ko hoɓɓe alqur'an o wi ko hoɓɓe Allah e nulaaɗo mum o wi ko hoɓɓe makko wadde ngaren balle mo bismade so en bandimo en moƴƴini en dañi woni so wona ɗum so en ballani on kanko kam eɗen nganndi e koye meɗen kanko gooto bismama makko e salminago makko ene wawi yonde kono noon ngari dañe woni ko ɗum woni ɗo Allah winone alqur'an nulaaɗo Allah so tawi waji ɓenoti mama bisimilla ɓe bandima bisimilla yo illa tansuruhu faqad nasarahullah Allah wi nulaaɗo Allah so jaɓi ɓenoti mama ɓe bandima gasi ƴeewi ɓe dañi woni so tawi ɓe ballani Allah kon ko balɗo ɗum woni ko geɗal Ceerno Ndiaye Baro refti hen ko no mbimi ni tawde noon eɗen kalda ɗum yettude Allah eɗen mbiya hani an walla eɗen mbiya bela wodani jafoɗo kan konguɗi arabeji pittoji hen ɗi eɗen mbiya bela wodani Mauritanie e Sénégal sababude jibinde oɗon ɓiɗɗo pattam lammo huno kam e hooram sababude jibinde oɗon ɓiɗɗo moƴƴo tedduɗo nehiɗo mo Allah jibbini oɗo alqur'an e ɓerde mum waɗi hen ɗeɗo golle laabtude wadde jibinaɓe goto mum dataɗo e Mauritanie daroyi gollingal ɗo gollal laabtugal e Sénégal wadde mbiɗen bela wodani Mauritanie e Sénégal kono ɗon e heerade bela wodani Mauritanie kadi e heerade saabu goto makko dasede e nder Mauritanie eɗen mbiya kadi bela wodani taƴre halayɓe sababude teskede kadi koye tari halayɓe ɗon ko daasi goto makko kono wallahi bela wodani kadi turde dubango e habtallo dande keloje bela wodani turde jibinde oɗo ceerno men musidɗo men ɓiɗɗo men baaɗi men ceerno Alpha Abou Hamady Sy yo Allah juutnu keddigol makko timminanmo cagagal makko yettinanmo ko woni dow fandade makko kanko e dendagal yaadiɓe makko sattani ɗo Allah yo Allah waɗ ɗum
ko wona ɗum ko amin mbiya on bandiraɓe arɓe on moƴƴini gollal on kutorima haqqille laaɓɗo celluɗo on mbaɗi pinal laaɓngal ɗum ɗo ko woni wiyete neɗɗo pinɗo pertuɗo ko pinɗo pertuɗo joom haqqille goto no wiya alhakimu man la yadahu shey'un illa fi mahallihi woni neɗɗo pinɗo pertuɗo ganduɗo komo watta hunde sona e place mum onon noon on mbaɗi ngal ɗo gollal e place mum suɓade ñalawma teddungal alqur'ana suɓade lappol no didorino guine sénégal ha ɗo taw ko sababude alqur'ana ƴetta ngal ɗo teddugal fof joƴƴinoy ɗum e yeeso ceerno Ndiaye Baro wallahi o mbaɗi hunde e place mum wadde kadi amin mbiya on ɗo bisimilla mum amin mbiya on noon on gaddani ceerno Ndiaye Baro leyko jeeyi on gaddanimo ko handi on gaddanimo ko woowi on gaddanimo ko liggori on gaddanimo ko jojjidi ko handi on gaddanimo jikku makko ɗum woni gurdam makko yumma Aisha radiyallahu anha ummul muminin o wiyanomo hawrunoɓe e zaman o mbi haalamin jikkuji nulaaɗo Allah min ñemtita ɗum sallllahu alayhi wa sallam o wi hulɓuhu mbate tampude hulɓuhu alqur'an jikkuji nulaaɗo Allah alqur'an ni foti ɗum woni jikku oɗo mo gadduɗon tottuɗon ɗum hannde teddugal alqur'an e oɗo nokku ɗum waɗi wiide ngarɗon ɗo koye inde galle baaba tan e yumma e ɓesgol ngo jettore goddani Allah e oɗo sifa ɓe mbi yo en bismo tagore Allah nde min bismima on onon fof min bismima on e nder ɓerɗe amen min bismima on e geese amen min bismima on e ɗemɗe amen haalaɓe ceerno baaba ceerno wi so tawino kala ko mbawɗon teddinede e teddugal bismede e bismama salminede no yaajiri fof no timmiri fof ene wonde yawre sababude ko gadduɗon ko alqur'an wadde o gaddata ko ɓuri ɗum ɗo sabu teskede kala gandal mbawgal dañede ko meccal ha heddi alqur'an gandal fof ganduɗa diplomaji ma no kewri fof no towri fof a juldata ɗiɗon diplomaji juldata tan ko gandal ma alqur'an wadde ko heddi ko fof ɗum woni arifu billahi goto jeyaɗo Allah goto o wi kullul ulumi mashalalatum kala gande dañaɗe e aduna he fof koɗe mecce siwal qur'ani so wona alqur'an oɗo mo gaddu ɗum wal hadis e hadiseji annabi sallllahu alayhi wa sallam o elmal fiqh e ko fuɗo hawi en mbaɗi ko saɗa julde qur'ana ma alay sago hadis alay sago fiqhu ko wi ko mélange ndira hen wadde ɗum woni gandal ngal ɗo gandal gaddan ɗon tagore nde yo Allah yoɓon moƴƴere yo Allah hokku on teddugal alqur'ana amin mbiya musidɗo onon ceernajo o yo Allah yoɓmo moƴƴere o tampani leñol ngol o tampani leñol ngol tampere o tampiri kadi ko lillahi fillahi ko Allah meho o tampiri yo Allah yoɓmo moƴƴere yo Allah hokku on teddugal alqur'ana ko wona ɗum ko tawde min bismonimo ɗeɗo gueese fof amin dutto e yeeso heerima amin bismo musidɗo men miñi men kadi timminanɗo e gueɗe fof hoolaɗo kadi banggueji fof amin bismomo ɗo alaji hammi amadou ly e yaadiɓe mum alaji hammi amadou ly e darde mum alhaji hammi amadou ly gandaɗo e juuɗe baba adama he fof alhaji hammi amadou ly aadiyanke tampanɗo goɗɗo leñol job needi jankiniɗo fulɗo Allah alhaji hamme mbiɗo hammaka sona ko fulɓe kamma alhaji hamme mbiɗo hammaka sona ko fuutangagal hammaka alhaji hamme mbiɗo se joffimo to bamako alhaji hamme amadou mbiɗo amanta dawol pullo amanta dawol fuutankagal amanta dawol islam yo Allah yoɓon moƴƴere on doggol mo fof no waɗi fof bismima on jinnaɗo o bismima on hohoɓe diine aada fof bismima on ay o jii joni maale muɗum nde tawno ceerno o ko neɗɗo yimɓe e ndiɗon nedi o jii maale muɗum hay goto arata wiye faaka ɗum bab ceerno jangguiri noon tagore nde ɗum waɗi hande jiiya jangguɗo emo janggani fof ene poti e nder ngoɗo weeye kala hen garɗo kew gewɗe fof wiyata ko baba ceerno wi ko ni wi baba ceerno ko ni yiɗi ko ni baɗirte ɗum tagui debbo hande e gorko e suka e mawɗo jeewo bindi emo yiiɗa bindi fof ene tonggui e ngol ɗon tonggol yo Allah juunan en keddugol makko min mbasa juurnade min bismima on nder e boowal min ñaaguima Allah kadi no Allah addirɗum ha ƴetti on ni yo Allah nawanen on ko gueɗal ngal ha timma kono seeɗani dañi hen gueɗal ha goto fof rutto e nokku mum e ɓesgu mum e service mum mi jaawi rasulillahi sattade Allah yo Allah waɗan en ɗum waɗan on ɗum min ɗaccono min haqqi ko waali fof bismima on so tawi nelal ngal ɗiɗi ngakkude koye min nelaɗo o kono nden ɓen timmini ha laaɓi ceerno ɗum
ɗum noon ko neɗɗo waɗi so timmi kadi fof min Allah subhanahu wa taala ɗum noon min mbi on yo Allah on moƴƴere so wonano hoto julde min mbi on no hornol ɗum wino annabi Souleymane ni annabi Souleymane de jippi e diwan hornol no jippotoɗon hannde e diwan ceerno Ndiaye Bara ni kono noddu ƴetti teddugal mo ari ha yetti o wi annabi Allah o wi Souleymane o wi law kana yuhda ila l insani qimatuhu la kana qimatuhu dunya wa ma fiha sinno neɗɗo nerdirtina ko fodde muɗum an ko aduna e ko woni aduna fof min nendirma minen no wajibu naaɓe noon walla minen ɓesgu ceerno Ndiaye Bara nan ɗum min mbi ko law kana yuhda ila l insani qimatuhu la kana qimatuhum l jannata wa naimuha ba'da kulli umri wa husnul khatima allahumma salli ala sayyidina wa wal akhir sallallahu alaihi wasallam hoorejo fedde men tawi ko fedde ɓamtare pulaar walla nelaaɗo fedde ɓamtare pulaar nde tawno so tawi pulaagu yettima hannde ɗo yettiɗo haa to baŋnge jangin e bindin eɗen nganndi fedde ɓamtare pulaar waɗi heen gollal mantinigal golle ɗe ini jooɗi wadde pinal waawa jooɗireede gandal haa tengti e ɗemngal neeniwal waawa jooɗireede fedde ɓamtare pulaar waasa rokkede. Rahim